bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun yettode mun no gonɗon e no gonirɗon onon fof min mbaɗi mun julmo wuuri kala ko rewa Allah jaaɓe ko tata yaafe dendagal bandiraɓe hewɓe wadde connecté e Vindiri TV enen jeeɓa ko watte hen ko ha tengti émission Sénégal men e wiide bandiraɓe kala ko gantiɗe golle he min ñaaguima yaafuya so longere mawde wari nokkude wona ɗum jomum yiɗino hen waddi min gardani ɗo hen haalde hunde yo wat dérange o mo ganduɗa ko jeeɓowo amen ko internet amen min jiiɗi kala komin kaali ɗo yahata ene feewi ene yoodi ko heddi noon ene waɗa saaha neɗɗo wona denaɗo parfois ene haala ha waɗa dérapé tawani tinani wonko haali ko ɓurti wadde kala ko gantiɗe komin kaali ɗo min ñaaguima on yaafuya oɗon jarlo oɗon jaafo Allah hokken tawede o saaha mo wuuri taweɗen ɓeyden gusa kala ko rewa Allah jaaɓe ko tata yaafe bandiraɓe hande koye toɓɓe ɗiɗi jiɗɗen yewtude toɓɓere adande nde koye phosphate mo ganduɗa nden e département Kanel kono ɓuuri joɗade koye nder commune Mouhamadou Hounare toɓɓere wonde nde en nani imamuji e oɗo diwan Dakar ene wawi ni taw ko imamuji leydi ndi walla ko hunde e mabɓe mbi ene keɓanno sukar korka hikka keɓani sukar korka yonde ko sukar mumen korka ɗum mboɗandi ko yewtere kono ko yewtere wondude e namdal jogori wonde wadde puɗortoɗen ko phosphate gonɗo e nder région mo Matam département mo Kanel ɓuuri joɗade noon koye commune Mouhamadou Hounare ko gonga commune Ndindori ne haale hen commune Horkadiere ne haale hen kono bundi ɓernde phosphate o koye commune Mouhamadou Hounare woni bandiraɓe gila Allah addi ɓeɗo ɓe ganduɗa wiyeteɓe Somiva ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen gaari arde liggade e phosphate o tuggude on ñalawma femde e ñalawma hande Hamadou Hounare naɓe gonani e jaam Hamadou Hounare naɓe goni koye fitina jeedani peewani naftoraki ɗum ko fitina mawɗo mana goni ene waɗa saaha noon woni hen gueɗe sa yi koɗo humuyi mbeewa ɗo humotono te walano e galle finane e galle koko haalna holɗo woto ba humoto so tawi sa yi ɗiɗo société ji ene gara e nokkuji ene mbaɗa ko weeli ɗumen ene keeɓa leyɗele yimɓe mbatta ɗumen indemnisé joɓata ɗumen ko pour ɗumen ko yobde ene mbaɗa ko weeli ɗumen kañumen kadi mbatta kadi ko poti ko wadde wona kamɓe won boyi murniɗo nguru ndamdi won goto gonɗo e men walla won wonɓe e men ko ɓen cembini ɗum ko ɓen dolni ɗumen hay goto noon mi haaldani sona ɓeɓe ganduɗa wiiteɓe ko autorité ji autorité fuɗɗorade e maire autorité fuɗɗorade e sous préfet fuɗɗorade e préfet fuɗɗorade e gouverneur noon ha yetti président de la république soko tawi ala ko heddi hande commune Hamadou Hounare mbatten yewtere nde ko morlal jiiri saabu sababu ɗeɗo gueɗe kewoje Hamadou Hounare ala ɓiɗɗo leydi ndi biyeteɗo tinani ɗum on ala guese keptama yimɓe piyama yimɓe cokama waɗi hen fiyaɓe ni ha kawri e ladial ha rafi woppani ɗumen piile goppani ɗumen ha kawri e ladial waɗi rewɓe tawaɓe ha e nder galleji mumen piya ala fof ko waɗaka hen sababude oɗo phosphate o phosphate noon sa yi gila ha ɗo ɗo yarete Hamadou Hounare naɓe donki yo deglu probléme o complicité o koye ardiɓe koye gardiɗo mairie o je ne dis même pas ardiɓe ko gardiɗo mairie o il faut ciftoron maire de la commune de Hamadou Hounare wino on leyɗele mon ngala importance saabu ala leɗɗe ala haydara il faut ciftoron ɗum il faut ciftoron maire de la commune de Hamadou Hounare wino haydara ala ko andi e contrat ji mbaɗaɗi ɗon ɗi bandiraɓe neɗɗo biyeteɗo kañum halfina nokku kañum woni premier magistrat de la ville neɗɗo so waɗama premier magistrat de la ville ko ha yolta hojjaji ɓeɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe nokku o so tawi ko fote projet poɗɗo dani araɗe nokku ala fof ko woni haalandema hakkude ma e population ma so wona mi anda ko winda e contrat ji ɗi a anda a tawa kadi a ƴeewoyta bandiraɓe kala ko neɗɗo wi hande Somiva ko gonga haɓe jogui hen part de responsabilité saabu kamɓe ɓe gandi koɓe poti wadde kono ko ɓuuri hen ko jojjude ko premier magistrat de la ville woni maire de la commune de Hamadou Hounare kañum woni responsable caɗele Hamadou Hounare naɓe ɗe dañi e oɗo phosphate e oɗo fitina
e oɗo musiba hay goto addanani on ɗum so wona maire mon ene moƴƴi noon ene moƴƴi on mbiyanoma cahen mbiɗon on muuɗat wadde on muuɗi ñandi on ɗeɗɗima hande oɗon namdo ndiyam no ɓeninirɗon so tawi en kaldat gonga so tawi en kaldat gonga hande ala fof commune tampuɗo ha foti e commune Mouhamadou Hounare to banggue leydi holmo waɗi ɗum bandiraɓe neɗɗo wiye ene yooɓe guese mum 90 000 sappo e jeetati ujunere ƴeewe tan guesa sappo e jeetati ujunere hay sinno wona hay hunde yataw ni adinoɓe yoɓede jooɓa ko 90 000 soto gaari nangon ɗon kono yoɓe gaada yoɓede jooɓe 1 75 000 hay sinno ni won 60 million tata lardi nene majji hakkude autorité ji hay goto wawa wiide ko ɗo 60 million o naati ɗum kam ko yaade menali baali ɓen mbawa yoɓede million e sappo e joyi ujunere mbiyon ɓeyɗo hamin jooɓa mon guesa ujunnaji sappo e jeetati ɗum ko ƴettore hay goto faani ɗum noon sona maire de la commune c'est vous on mbiyanoma cahen mbiɗon on muuɗat c'est vous il faut gandon il faut daron on darat beele maire mon de la commune tuggude ko jooɗi femde ñalawma hande holtan projet mo ganduɗa palpable visible mo ganduɗa o fawi ɗum e lawol ha yimɓe fof ne mbaɗa applaudi ne mbiya woy oɗon ɗon oɗon foof oɗon daara bureau Senelec oɗo woni ɗo hay goto wawa addandema de preuve tangible ko ni Senelec rokkira ndiɗo leydi gontir dispensaire ɗo to même tise an hoorema aɗa andi an hoorema aɗa andi hay goto e moɗon wawa wiide ko dani projet matogol jeere Hammadou Hounare sifori kono kala kalɗo ko onon e koye mon mbiyata ɗum yo dille ma ndewe ko noon mbiyata ɗum to même tise hay goto wawa haalandema procédure normal garage Hammadou Hounare no galle jenon o heɓira hay goto wawa haalandema procédure normal mo GIE ya Allah mo leydi mum ndi heftanano procédure o hay goto wawa laɓɓinanandema ɗum mbayɗa tan ko ɓe rewi to reftiga rewi bandiraɓe fowru ñaami ko ɓuuri gayel kundulɓe mo amani lelnude bandum hirsa ronkata hirsude goɗɗo bandiraɓe eɗen gandi ko kaleten ɗo ko pop ko enen mbaɗiri ɗum juuɗe men gila law sinno gila nde acte gadano o waɗi nde Senelec ari ene ɗaɓɓa ɗon mana leydi gueɗe ɗe ɓe dokkama leydi neɗɗo o ɗeɗɗama e goddol wiyama ɗum ɗo ko ma a wukkir tan ha laaɓa mbawol ko heddi ko heewi ko waɗani kono noon